ceerno hamma tan siftine moƴƴere lewru ndu ere lewru ndu so ko nguri seeɗa tan hay so yamirore tan ko lewru moƴƴuru no feewi o wi lewru ndu ko lewru moƴƴuru no feewi sen jii l'islam o fof no woniri ni sen jii l'islam o fof no woniri ni no mbiɗen ni noon ceerno wirata ni l'islam ko sifa Allah no ceerno wirata ni l'islam ko sifa Allah sen ƴeewi tan to ɗum fuɗɗoyi to sen ƴeewi to ɗum fuɗɗoyi to ha yetti oɗon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ha yetti oɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama nde Allah nelimo nde Allah nelimo nde Allah nelimo jippine makko alqur'ana o jippine makko alqur'ana o e sunna o e sunna o en jii oɗo diine en jii oɗo diine en jii oɗo sunna en jii oɗo sunna en jii oɗo tijaniya en jii oɗo tijaniya nde ɗo moƴƴere fof no diidorno nde ɗo moƴƴere fof nonde diidorino ko Allah rokki ko Allah rokki kono kanko woni sababu kono ko kanko woni sababu kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama on poɗɗo noon on poɗɗo noon so wiyama lebbi ɗi sappo e ɗiɗi toɗɗama lewru woturu ko hen o are aduna toɗɗama hen lewru woturu wonde ko nden ndun lewru are aduna no lebbi ko sappo e ɗiɗi mbiɗen lebbi ɗi ko sappo e ɗiɗi hen woturu yeɗa o feeña e mum muɗum e ñalawmaji ɗi fof no mbayi hewde ni ñalawmaji ɗi fof no mbayi hewde ni kali ñalawma mo Allah yiɗi yo are aduna o ñalawma mo Allah yiɗi yo are aduna o e zamanuji ɗi fof no mbayi hewde ni zamanuji ɗi fof no mbayi hewde ni e zamanu mo are aduna o zamanu mo are aduna o Allah hawridini men e on ɗon zamanu Allah hawridini en e on ɗon zamanu enen de en jetti Allah no feewi enen de en jetti Allah no feewi enen de enen kaani yidde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam enen de eɗen kaani yidde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e mawnindemo e teddindemo e weltorademo kanko e ɓesgu makko e wonduɓe makko fof ɗum noon so Allah newni jamma o ari yimɓe ne aduna o fof ene weltoro ɗum hay salotonoɓe ɓe nane tan mbeɗa yeeɓa ɗo e portable am he madinatul munawwara ene waɗa jamma mawlidu nabi jamma jibinede nelaɗo sa sallam Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe mbaɗi doggol seeremɓe ceerno kaari ko nde toɓɓere yewtata ceerno kaari ko nde ɗo ceerno kaari ko nde maɓe gon hedde jeeɗiɗo walla jeenayo goto fof ene waɗana hen toɓɓere nde fotata yewtude e jamma o ɓen mbiyano ene ɓen palotono ɗum ene mbiya ko bida ɓen palotono ɗum ene mbiya ko bida ko adi ɓe tawti men enen ko hen ɓe tawi men caloɗen ɓe datto en no ceerno wowniri en ni ñande hen ko weltorademo ko maddu so madduhu nabiyi mbawɗen wadde mantudemo e yettudemo so salatul fatiha dañƴen wadde so qur'ana janga yimɓe ne mbaaje ene ciftine hol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sabi kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah haalanimo nelaɓe Allah ɓe fof to suratul an'am hawa yetti ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahu muqtadih ɓeɗo goni ɓe kalanmami ɓe annabaɓe o limtaɓe maɓe gon sappo e jeetato ɓeɗo o wi ɓeɗo goni ɓe Allah fewndi peewal maɓɓe ngal ɓe joguinogal ñemtinɓe royɓe wona nde kanko waɗanama o waɗanama mawludi nabi kanko waɗanama ɗum kanko nelaɗo sallam kanko waɗanama mawlidin nabi kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o haltanama moƴƴuɓe yawtuɓe ɓe e par détail Allah wi mo ñemtinɓe kamɓe fof joni noon mawlidun nabiyina enen leñol makko ngol ko seeɗa e men dañi wurdude e makko ndewde e makko Allah gollide e makko jihadi ko ɓuri hewde e leñol he ko yiyanimo
jiyanimo ɗum noon enenne ɗum noon enenne haltanede en hollinelaɗo sallallahu alaihi wasallam haltanede en hollinelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam gila to jinnaɓe makko gila to jinnaɓe makko ha e ɓesgu makko ha e ɓesgu makko ha e ɓe o darodino e diine o ha ɓe o darodino e diine o e karansiragal makko e karasiragal makko e jambaragal makko e jambaragal makko e wondemo neɗɗo kersowo e wondemo neɗɗo kersowo tedduɗo jiɗɗo julɓe jiɗanɗo julɓe jiɗanɗo julɓe kalten ɗen ɗum kaltaneɗen ɗum e nder ɗiɗo jammaji tedduɗi nder ɗiɗo jammaji tedduɗi enenne kadi gandenmo enenne ganden mo mbawen yemtindemo no Allah wiruno haali annabaɓe ɓe o hawrani haali golle mumen moƴƴe o wi mbo ñemtinɓe enenne ko ɗum tan woni ko gonɗen ɗo e wadde ko nande ceerno men ceerno Mahamadou Bachir oɗo en jii guila lewru ndu dari ambo hen ko yimɓeɓe gandinte hol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so tawi neɗɗo wi ɗum ko bida ko kanko woni bida ay kamɓe wiyannoɓe noon ɓe ɓe dartini ɓe kirsama ɓe cokama e kasoji ɓeɗa natini ɗemɗe mumen nder deƴƴi jon hanti enen ko haaɗi men wadde mawlidin nabi ndeke ɗum wona bida ko kamɓe gonno bida on bida noon Allah itti ɗum ɗum noon eɗen ñaagui Allah yo Allah tawnu en jamma o enen e ceerno men e julɓe fofof ko mbawi tawede yo Allah rokku l'islam so wiyama l'islam noon ko yimɓe l'islam ɓe yo Allah ɓeydanɓe teddugal e hurum e poolgu e dow hefereɓe e dow añɓe l'islam Allah rokka en kawral Allah jabano en duwuji ɗi seeremɓe men duwanto en ɗi noon kullu amin wa antum bi khairin yo Allah tawni en o saaha mbo wuuri eɗen ɓeydi en gustaki wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jamma o talata jofde alarba so Allah jaɓi nden wonata jamma o inchallahu taala omo wawi ɓeydude hen on saha duwono en ceero wi ɗo kay moƴƴi ala ko ɓeydete ɗo ceero Bachir o wi ceero Hammad a jarama a siftini ɗum woni ko jottano e maɗa alhamdulillahi rabbil alamina julɓe ɓe fofof beltima yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno wi ɗum noon eɗen dokkodira du'aw e haajuji ɗi fofof mbaɗen fatiha e salatul fatihi billahi min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim siratal mustaqim alhamdulillah rabbil alamin Allah jabo du'aw yo ceerno jam on jaram alhamdulillah barakallah on jaram fo alhamdulillah barakallah shukran on jaram alhamdulillah jaram jaram